نعم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حره دين جوكيتو أو درس ما دين أدرو دفتر كون وني كشف الشبهات لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى وغفر له. حره إن صجي ها نكو كبيدو ولهم شبهة أخرى وهو ما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم أن الناس يوم القيامة يستغيثون بآدم ثم بنوح ثم بإبراهيم ثم بموسى ثم بعيسى فكلهم يعتذرون حتى ينتهوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا فهذا يدل على أن الاستغاثة بغير الله ليست شركا. نعم وندما أودو شبها مولانا دوم بليبي تلن ويو قلبه نلادن صلى الله عليه وسلم هنا جنتي إما كما بتبتدو وندما جماع يوم القيامة فبنرتو Adama kadarangal si aroyama fi nyaawu gongol bawtudum be araka nu bawtudum be araka ibrahim bawtudum be araka musa bawtudum be araka isa be foppu mabbe be ngantino be rayne laadon sallallahu alayhi wa sallam nelaadon sallallahu alayhi wa sallam toro allah subhanahu wa ta'ala yo nyaawe be wi dun do hino tindina wondema Allah subhanahu wa ta'ala be wi dun do no tindina ella fossi ala fa bi norgol ne danke dun don ina take ko shirku ay shubon shubwa molana do atal de en jaba en rewde ko Sheikh Muhammad Jabi ko kuma anden shubha on wajhu makka unta en fami wonde ma hiden andino tabiti e ma ko nelaado men sallallahu alayhi wasallam hadith bara ibn azib radiyallahu anhu at-tawil hadith yutudo ko yondiri e qiyama si aro yama yawm al-qiyama darama fuppu aram be kanyum me sakkitibe adam alayhi salam fuppu no dari don denyan wonde ma si jama on mapike yahayi ebe do annababe kambe ona fewtitede ka aduna yahano tawda yimbe andu be jangoda jode mabbe ton ka don ga yahayi fabino da babado mapunde ari ene danke ka aduna do ma hajumu ala ikramu ko josina to mapunde wadi sadaka en hirame addo sadaka fi e ko na di fiji almuhim be do be fo mabbe be ngantino sina ne laa sallallahu alaihi wasallam to rasul ta'ala yo nyaawi wato dun no nyaawi hakkunde tagore de ko ko be wadi do ko yahu be tawi adama tawi beeda na faabina gol dum wiyete na faabina gol dabbugol solon awa ko dabbugol solon ko inde faabina gol tayib be wi ella husi alaam dum bay be do wado hedun do yawmal qiyama be inni enen kadi sen yahi en tawi wurdo ma dum maydo en faabi no rimo ella fossi ala e mudum bay beeda kadi ko dum non woni ko wado ita dum non tabiti kan Allah sallallahu alaihi wasallam kala sallallahu alaihi wasallam ko fillani en dum ella fossi ala e mudum tayib hadis dalli no rado no tabiti ka tabita mo tabiti mushkila on ko do tuma de goddo dalli no hadis tabutu do kanko e musikude ko wajhu mu o dallinori hadis on ko don woni ko non o hana dallinorede ammo anda wondema na on wajhu don arae bigolle ay bigolle mo fami tuma goddo jetti dalil tabutdo yeso ma da dallini an anda wondema dalil on na dum woni e yawtude hande na jangona an haray da yurmi an haray no wa'i wa hon dum yeso hakkunde hon dum e hon dum
kullun si wallinama gertogal si wallinama samaru fontama haye mere ala ko tongi wadugol ki gadande ara yurma I wallahi ara ida yurmi don hare hida yurmi kono si tawi woni hida jogi labbi himo jogi labbi ndoka saki jogi dakin ko kanki buri tidude so inni wala kari na wala ka idan kono amma an hida yondini don haya piti piti natako andi dun don no yurmi angal pitipiti na gongol ko haya anda taw ko ndo yettirta on dalil ko dalnor don ko honno an natirantam o do hadith allahumma faqina fid din amin en andi wonde wonno tabidi o do al istighatha fa binor gongol ko dewal kana dewal andi mushkila on taho ko be yottuno baawo ga kon wonde ma be do be andare ko inete kon al ibada taho feggande denno dimmon dum be andali ko innete kon shirku feggande denno tayib idan shubuha on en andi mo ka en andali mo tayib selibana ma dum do en andai wonde ma ko shubuha ka en andata ko shubuha na for dum foko jango sanane goddo liba do shubuha anda do wonde ma ko shubuha ni ko sa andal taw hay ko shubuha ay nganga en ni ma hebi do ka hande kange andi are no apini wal jawabu an naqula subhana man taba ala qulubi a'da'ihi jawabu an hidem wi'a la bal wodani on noto wo edo berde aybe makko ben yi wallah sayna dan keno janto si gawdo shubha bernde den ko nota dum ha hippi fi honno hande fay kun jangu kun do usulu thalatha fay kun jangu kun qawa e jamil ibadat hin o jangi der ton al istighatha yandi wonde don ko de wal wadan tengal allah subhanahu wa ta'ala ka tayib fa innal istighatha bil makhluqi fi ma yaqdiru alayhi la nunkiruha daraja arano onni fami dum qaida mo jogotoda fa innal istighathata bil makhluqi fi ma yaqdiru alayhi la nunkiruha wondema fa binorgol tagado konko o gainata naam enen erriwa dum yen tabintini dum ka si tay woni en riwi dum haray en anda ko jokkuden tayib kama qala Allah ta'ala fi qissati Musa dun dono jeya e fegu Sheikh Muhammad on addangol mahanga sabato addana ma dalil Allah subhanahu wa ta'ala wi en fi jantanagol en odo qissa hak Musa qibti yankejo on qasatul qasas فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه موسى عليه السلام اريتو يمبدي دو هينو اينو هبا غودو غوكو جيادو اي ماكو اي غورول ما او وي تيغي تيغيون والي تولانغي وناني او يتو موسى ناندي وانديتي مو اني هيتيغي تيو هاراي وزي دو مونو no ma pido jonno inamal mo ino ikhwa wallite Musa alayhi salam walliti mo edo ganyo makko on annaba ben okka ko ente kon dole fa wakazahu Musa faqad alayhi ngoddagol mo goddere den wari mo eyo Musa no girdude to e Fir'auna en ari do kadi goddo goda bi walno gatata ko wonki kadi wona e dumannede kadi aray problem ji dim buddi beydade Naam hidem wiya de do golle de o do dabbiri Musa
Musa no wawun no wayi mo wadande huntande haaju ka wawata mo wayi eh mo wayi hiden wi a wondema si tawi woni ama porido 10000 francs ari atawi ne danke marbo millionji yettugol 10000 francs watta juude maada dun no sattanimo ko hunde de o gaynata dabbirdamo ka hunde de o gaynata dabbirdamo tayib nde do hunde nde be do arbe tayibe do annaba be landibe yobe wadu dum annaba ben sitorki Allah subhanahu wa ta'ala dungini ke mabbe e Allah santala wadantabe dalil mudum be aribe tawi o do ko woni Muhammad ibn Abdullah be torike modun don tun o yahi o suwi o suji ya Allah santala o torike Allah santala dungini kemo holli hon dum wondema ko hunde de o de o gaynata bawta Allah santala dungini yonti idan mushkila fusi ala to en fami dum jababu yi arano wa kama yastaghisu al insan ko wanonon kadi wanon danke walli norta ko dum woni danke bi ashabihi fil harbi aw ghayrihi fi ashiya yaqdiru alayha al makhluq wanon danke si hare wadi dabba goddo go ko walli nora edo aybe mum ben wana hanu idan en fami wondema on don istighafa ngandem fabi norande don den do yimbe sunna be riwande ka den do yimbe sunna den riwande idan taho ko dun si be wi wondema manhaji al jadal e ko na dun do si tawi haaju noddi si haaju noddi imam al ajur rahimahullahu ta'ala fi sharia ko wanon kare ka akhlaqul ulama be maaki wondema hila rentine e natugol e gal do dambugal al jadal wadugol ko enete kon deba e ko na dun do la rentine dun dalil mudun ko ma yewta na kon bawton be sogga atharuji salafu sare ko na dun rahimahullahu ta'ala no jeya e mudun neediji mudun eto da mo wonda e yewtude on taw hara o yaltali e circle mo wondon e yewtude on fami yani hara on yaltali e mas'ala mo wondon e yewtude on yo yewtude do mas'ala ko ndiri e istighatha kanko mo yewde to ko der e zab la tajabu ya honto acci taw do e oba salamu won don do e mudo en fami tayib o do to be do taho hayna hunde wotere be woni yewdu manade be dallinori hunde den hunde be dallinorde don ko hunde tabutunde joni non ko be woni e wadde golle de woni e wadde den e dun na hunde wotere hay tayib wa nahnu أنكرنا استغاثة العبادة التي يفعلونها عند قبور الأولياء أو في غيبتهم في الأشياء التي لا يقدر عليها إلا الله إذن إنكار موضعون هون ريوان ننطق هون قفا بنرغل يمب إذن بيجي دي تواتا دي دي بغينتا si tawno Musa alayhi salam bay hewti musiddo makko on mo walli non don o ni tigi tigi gon haray na dan ali janna Musa na tayno e inde marsji hein Musa na tayno edun Musa na hakke makko no Musa anda fi dun Musa e hore mudun hino andi wonde ma haray ko yurme de Allah subhanahu wa ta'ala woni ko ni si na tay ali janna tayib amma o do ne danke wiwdo wonde ma haray menen meden faabi norde surrano be nebi jewudi no nebi e wallahi no yurmi ne danke shirko joga ge hakil yi e wudi no nebi anta ta ko wonda e noddude bete say woni ko wurdo wonda e noddude wadangol manen hunda e jaganta ko manoddugol on wurdo ta fu yi wadama dum yi e mun rappino nebi an ko wonda e noddude e da dum do ndo ko majjere yimɓe sunna ɓen haqiqa ɓen ko waɗi inkar e muɗum ko sali kon ko noddugol neɗɗanke tagaɗo yo waɗanmo hunde nde o gaynata hunde nde Allah subhanahu wa ta'ala hertori idan nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam badiri ko homboni ko ɓe fewtuno yo wallito ɓe na Allah subhanahu wa ta'ala wa istastaghisuna tayib
na gori qabailu hay mera be nodduno Allah subhanahu wa ta'ala fastajaba lakum tayyib idan ko dum don woni ko riwa fami ka tayyib idha thabata dhalika fastighathatuhum bil anbiya'i yawm al qiyamah yuriduna minhum an yad'u Allah an yuhasiba an-nasa hatta yastariha ahlul janna min karbi al mawqif ko fanda yon hadis ayyuhal jahil an nedanke motawata nedanke mo anda hino do ko wonada e yewtede kon hino do hadis on ko woni e yewtude kon hadis mo wonda e dallinorde on hollugol ma sa majji wajul istidlal on hara ya woni poson horema a wonani jama on poson ka ya sikude do na ka wajul istidlal on ko be majji nas on thabit no tabiti kono wajul istidlal on non no dallinorde non ko don woni ko be wopidi e wopiti few tayib ko dun kadina na wondo fewjata kadina fi honnu fi wata nedanke wopoto laawngol fewju yoti ba fewjantebe ben kanyu kadi wopita laawngol ka kono buy anda dum buy anda dum hande wi ugol ndaren leydi ni gayno wo hekano e yeso gayno wo na dum jaman fo fala hande woni wiide tayib dina kanno dina kanno ko wondo e ko to yeso nani hanu den huwondirde Allah subhanahu wa ta'ala ka do dina makko toy idan en fami ma'ana hadith ardo telen yahugol tawabe do annababe landobe dun do ka wonde makko be toro Allah subhanahu wa ta'ala yo be toro mo yo accu non jama on nyaawe yimbe darangal gal fokkutube ka ali janna be fowto e o do sonjam o de mudu be nado e aljanna imbe yite be fodon de kanyum ma e albalao bay kono fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir fedde go ka aljanna fedde go kayite fokkuto kayite no fokkiti fowta gol sine anke fowti ke aduna do ha honto de tay ko tawone ko fokkiti ala na fela ko fowta nodo bawto dum be wi'i kambe sheikh muhammad rahimahullah idan shubu am fudde ke iude ka tayib idan tawon jettu hunde wadon harana eno kumaire tawon jettu hunde wadon harana eno kumaire do ko dum do woni ko be wadi sa jetti batiri torso a wadi e telephone ho bay nabu kasar so be ben an ko fetu do batiri torso wonna jetti de wada e telephone ango an kade konto kame naam idan bedo be yewtude taw hunde hayna fi den taw wona e yewtede fi modon be wi wa haza jaizun fi dunya wal akhirah dun do no sellano dago adna kanyuma el akhir masalan wa dhalika an taati inda rajulin sari hatta yujalisuka de arata tawane danke mo jodda e makko wa yasma'u kalamak onana hito mango fataqula lahu yanamu ud'u allah li ترنون الله سبحانه وتعالى يوالنا هون دكال هاي سي عاد سلف الصالح يعني ارغول تاو ييمبه بن دوما بن دون دون جيا يانكينا غولي يسو ييمبه كونا دون دو يتو الله سبحانه وتعالى وقال ربكم ادعوني كا استجب لكم طيب الله سبحانه وتعالى ينود لامي كما كان اصحاب رسول الله يسالونه ذلك في حياته وذكروا مولنا دو في حياته وندما feondo wuru golbe e ga ka bawo be fejjingol goddo arayno don e sahabaabe ben landone laado sallallahu alaihi wasallam alhali adna kanyum ma ilaakhara hayye mere e ga ka kala ko e ga e mudun kon imma ahadith dha'ifa aw mawdu'a ko e ga e mudun fon kon fu ko hadisaaji lowdi ma dum bakade ne laado sallallahu alaihi wasallam ko dum do woni ko subuki en dolle hadisaaji moobi wadi e deftere inna sasan no sella be wi noddela torela hadisaaji penaleji iza ayantumul umur fa alaykum ya ashabil qubur yani so hebi ma punde no fawi on yimbe gaburuji din e ko wona dum do ko dum do woni
ko be dallinori idan la sallam dun don tan tabita wa amma ba'da mautihi fa hasha wa kalla annahum sa'aluhu dhalika inda qabrihi hada huwa pauto be feyngol ha yegoto arano don e sahaba ben wana e andabe ko ni tabina artube baaw don ha yegoto mabbe aratano ka gaburu don toro kano tabiti tabita tuma fudden jangude hadisul mawdu'at e ko na dun a jantan to madin hadisaaji ko subuki en dallinori e ko na be fitelen telende do lowre hande ke dun sakita e nokkuli din kala gaburu mo fala da yawai torade subhanallah bal ankara salafu salihu ala man qasada du'a Allah inda qabrihi salafu salih be wadi inkar be anyi be feli on ne dan ke faandi do dun don nan ko dun si be nani ya inna masalan wana joni si sajju feewndike menen yawde wado gol ziyara nanu wiyete dey menen juro yaade Allah subhanahu wa ta'ala si kimen juro yaagol nanu wono nda juro yaade ya yawde tottu gol farilla mu Allah subhanahu wa ta'ala farli e maada ko non woni ko wirata wal hatta wi gol menen yawde wado gol ziyara la fawgol ma do sawdu fi yawgol wadde Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara salafu saliyalli hinu duma andirano dum andirano ka dum idan ya yawde to tahajju on bawto dum rewta makka rewta madina na'am e wona don balde nangalawol mudum arta fa kayfa yuda fa kayfa bi du'aihi nafsihi intabi mas'ala arano on ko be wala wadde tambido ko on ardo ka gaburu mabbe don tori na kambe goni ko tora kambe la sallam en fami dum sella tande goddo ara ka binde gaburu mabbe don wada don toro don salafu sali wadali be wi ko honno non se tawi ko ni la sallam ti goni ko tora ko non woni ko sikkuda na nambar on don buri nambar onon ko buri idan o do shubu en fami mo ijaba wuye makko on ka alhamdulillah shubu am wiigol wondema ko yondire al istighatha ka esiko na shubu am wala nado ni shubu ha mola nado ni kono hino o lotama alhamdulillah hoko be wi kon wama yulqaha illa alladina sabaru wama yulqaha illa dhu hadin adhim koni woni ko woni naam bahutu dum be makiraimahullahu ta'ala wa lahum shubhatun ukhra be jogi shubha jugo kadi jilba ye jugo kadi naam wa hiya qissatu ibrahim lamma ulqiya fin nari i'tarada lahu jibril fil hawa'i fa qala lahu alaka haja fa qala ibrahim amma ilayka fala قالوا فلو كانت الاستغاثة بجبريل شركا لم يعرضها على إبراهيم إن شبوهم كان شبوهم هاجوني كهونتو الاستغاثة إيام كنما يكو في يحقون ده جبريل كنما إبراهيم عليه السلام نو أندر إنو إبراهيم عليه السلام باي أدارانك أوضو توحيد ندوغ الجماعة مكوان لندو wa iza qala ibrahim li abihi wa qaumihi tumande o wiino dun do o wi ani azara atattakhidhu asnaman aliha hajogito to sanamuji rewetedi tumande o wolno dun do peeni annon en feppata kuma men yamira wongorore tene adde hubbe bawto dum men buguma der ton be haldi dun ha mo andi bonnu gongol moji gongol ko seeda way ko no bonnu gongol buino waawi dum do be hubbi don polite gol ha moji be hendi ibrahim e bugi mo der to naam allah subhanahu wa ta'ala yamiri jibril yo jibril lando ibrahim alayhi salam sitayi woni himo jogi himo jogi haaju fiyo wallumo o dandamo do hara o bugaka kayite maiso buga manderton
itengen dannine jibril watano wallude mo dum e esengole dum Allah subhanahu wa ta'ala himo wawno himo wawno mo wawno wallude passon sunta e idan tawi himo wawi dum do